No, hande non hindi de elimaji hay goto garani. Min anda hande ko jam jogi be. Vraiment. Mashallah. Wai grand chef. Baden Mamad Salah Sile Sel. mana bajala. Tabarikal. Jawon Mawdum namba je. tabarikal. Alhamdulillah. Ningam de min natinde jonde de ni mi Ah, parce what? que cikanom go No, ay sile narno. Sile narno. Sino non lele. Silla. Baden No way mo. Baden no problem. bajala. Ari nanu nan yalta de. Wana ay woni no. Bismillah bismillah. lamde go puti Jorga bismillah de pew Jorga bismillah Cerno wiino de pewandi Mashallah. Onon wow Cerno Baj. Cerno Baj. Bajala Baj. Tuma yapas no. Doni becco ma woni jalta de. way ndo non Aw nangu sodo do ata en gara ko geren timmi quoi. way den har joni ko Yawno ngara. Way So. Onon ngam hande on jigo jimi gon. Ko jida kadi. Ay kaydo. Mi yano kay hande. Miɗi ara miɗi wiya miɗi tacca rond-point tan toti goto puncini yalte mawe dari ijam iyo florgo modo goy toti o mo sa yimo neɗɗo wa haalande mo ni sifade mo no way Sana jida quoi. sana jiiɗa Way. tan remor ko nani mo dow ponto remor omo wi tut toti o mayi a fami omo ara debbo goto debbo reedo ne ara ne wiya ne tacca lawol ngol eyo remor ko feewe makko tan nangumi hoore tan mbimi mo maayi o ko mum gasi tan o giddi tan ɓinguel ngel giddi yaltini juuɗe mum kalli remor mbiɗa o mbimi allahu akbar kono ko ɗum ɗo woni hunde Awai min de hanki mi do hunde wotere nde hawni. Hanki mi dusno ba seybane Bamako. Be ndiwi habe goddi tan beddimi jungam tan o addi jungo makko min nangum ndiwi quoi taw lana ka yeyi ha ko badu asmana tan calmi momi tan judi mbimo ma ya tawoy jam mari ko ba seybane berete goto ne jonnomi galla men ɗo nde mi yima ene wodi yimude ayi ene wodi kanko yi kam non ano jarani boji waɗa way ko ngata mino yimi hunde hulɓinin ha et puis ɗum ɗo et puis ala fof mo wawi wadde yeeso mum sina min allahu akbar hay min ɗon ay on Allah walli kam ngel walli kam jinneji tati ngara yam jamma suusa jinne ni horam de suusa dum tawi mocco koye mon wara mem horam anda sa memi jinneji suusa jinne sar mem kay mem hore wajo tati nde ɗi ngari ɗi jetti ɗi calmini kam calminmin ɓe mbi kam ɓe kaali ɗemɗe kewɗe min nanata mi jaɓani jaɓade ɓe kaali ɗemɗe goɗi taɗe ɓe mbi kam he jawwali tan mbimi gimme ɗon de to mbimi gimme ɗon o tati ko ɗon mayi mbiɗi yeddiɓe ɓe haalde neɗɗo ma wara mema haaldema wara mema mbiɗa mooli Allah e nelaɗo ala o mema salamu aleykum ce warka heɓaki noon min to bigadi fof guddi imade kam ha keɗe ham gadden moon hande min jetti jeerɗo avion goto jippi daga avion sa nanta français a jolta e makko daga miɗa wonde e mawɗo goto jaɓmumo sikkomi nanta français quoi oyi kam fils min papa caɓɓas ko fit ɗum ko français ba waɗa wiyata poso amen par ce que mon français papa tima yoɓos papa fils accagos i wona france mbimi waɗa wiyata fonto amen min ko français wonɗo o mbimi ko waɗa wiyata fonto non français wonɗo min ɓeɗo fof kettuma waɗa wiyata ala yiyande devriro kali ɓinguel mum alamma koye yeesomo jeerɗo an wonno base baɗa yara ha ay ka Bamako tusamo ya contrôle dow ɗo o ya Bamako am avion mo ya somo ya o witto ko ya termine ramdaji wonno way ma taw jungo ma taji salamu aleykum